radio Dakar FM fuɗɗi golle mum e hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeegom ɓollan 2016 sabu kanko sodno kuutoɓe gadane ɗe ha timmi nde radio ngo fuɗɗi satude te kadi eɗen gandi fuɗɗi satude seeɗa caggal mum radio ngo ɗen caɗele e koddiro Allah yeni maggo siba kode caɗele courant mbiyen Allah waɗi kanko kaw Alh Abdullaay Wolle Njaay o hollita ɗum o rutti kadi o soodi walla o lomtini kuutorɗe goɗɗe ɓurɗe kuutorɗe gonnoɗe radio men Dakar FM woni gonɗo ɗo hannde ngo yo Allah jutno ha juuta bandiraɓe tedduɓe gila nden kanko kaw Alh Abdullaay Wolle Njaay o serani e ɓeydude jungo makko ha e balɗe seeɗa ko adi fuɗɗogol Dakar hikka o bandiraɓe tedduɓe o soodani Dakar TV ɓeɗo sukaɓe sagataɓe jiiton ɗo omo soodani matériel nouvelle génération ko RTS jogui ko 2STV jogui ko téléji mawɗi e windirde jogui ko ɗum ɓeɗo sukaɓe jogui taw ko ngol waɗa hen kanko soodi yoɓe kutor ɗum e nder kutorɗe jonde lobbe jaasuɗe e jamanu karaleje kese to banggue kupital e jottodiral ɗum gonno ko e nder fandare ɓeydude golle moƴƴe timmuɗe ŋarɗude e nder Dakar he ha e joljole goɗɗe toɓɓiɗe dental ngal ko wayno jilluji ceerno e golluji mum batuji makko e gurdam Madina Gounass ɓeɓade kuppiɗe o jiiɓa e documentaire e yero jeynaba fof ko e ballal makko kanko kaw Alh Abdullaay Wolle Njaay ko siftinde walla ko andinde wonde e nder kitale ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho e lewru octobre 2021 faade 2022 ko nden keɓɗen golle makko e Madina Gounass bandiraɓe tedduɓe o nanni ngalu yongu o nanni ngalu timmungu o yaltini e jiitu makko o nandi ɗum e nder wuro teddumo ngo Madina Gounass maade jumaji maade jamaji yantude e doƴa alqur'anil karim e nder leeɗe kewɗe e nder wuro ngo Madina Gounass o fewni won nokkuji e gure goɗɗe e nder diwluji goɗɗi hande o sancieji e jumaji e jamaji ɗi ko fodde 14 sancieji goɗɗi so tawi goɗɗi fof ñettinama en hande eɗen jogui fodde sancieji 19 ɗi ganduɗa nan golle taw fof gollete ko e ballal makko kamo kaw Alh Abdullaay Wolle Njaay walla mbiyen kaw Alh Abdullaay Gounass Njaay e nder Madina Gounass noon eko taari ɗum ina hen ko sakkiti ko ɓoyani ko magol mini foral goto leegal sifa o ɓeyɗen hen balle kalis liggete tawi pos makko omo nelda o nelda sernaɓe o nelda almuɓe o nelda sihiraɓe o nelda miskineɓe ɗum fof ko golle l'islam o e jokkere enɗam wodi sabi Allah inniraɗo mum sallllahu alayhi wa sallam heewimo neldi o haalani mum téléphone heewimo neldi no yawata konko anda ɗum riwi e juuɗe men yetti ɓen bandiraɓe en jettama ɗon banggue en seeɗe on banggue bandiraɓe tedduɓe koko mawni e yeeso Allah jomiraɗo subahanahu wa taala mi wi joni wonde jungo makko meeɗa yaltude e saktir Dakar FM e ɗe eɓɓoje mahanteji jumaji e jamaji omo nawdi hen mahande dental Dakar Média ina rendini Dakar FM e Dakar TV galle mum keediɗo woni huɓere mawde toga toki woni étage ɗo tawete studio mum bureau ji mum e kala gollorɗe mum hande o on ɗon liggey hankkadi woni koye gasde ɓoyata golle ɗe gasa so gasi kadi kala ko ɗum namdi e matériel e kala no matériel wawi fodde ko kanko anniyi wadde o nanga ɗum ha gasa ha laaɓa ceer wona hankkadi Madina Gounass dañi radio timmuɗo dañi télévision timmuɗo ɗum fof koye golle makko kamo kaw Alh Abdullaay Wolle Njaay bandiraɓe tedduɓe yanti e won sancieji e biro qur'an hankkadi nan puɗɗo timmude e won nokkuji won jamaji nan gasa won biro qur'an nan gasa e ko yaani yippin faadal makko e banggue dikal bandiraɓe tedduɓe sikki ala ko ɓeydare mawde en jejjitani hen kuutorɗe laaɓa golle pavage woni pawgol tawaji simon joɗɗe ɗum koko joli joni e nder gure teruji ɗe ko hono noonne o fesitini kuutorɗe sonorisation climatisation ɗe e nder juma mawɗo Madina Gounass o ɗum fof ko golle kaw Alh Abdullaay Wolle Njaay yo Allah yoɓmo moƴƴere ko ɓoyani ko bandiraɓe tedduɗe o ɓeydu golle makko e fannu cellal ngal sabu o felli addande hôpital Madina Gounass o ambulance ji ɗiɗi ngam weɓnude nawgol e artirgol won rafa e tawi soble mo waɗi eɗen gandi caɗele kewɗe ine keeɓe hen ɗum lor rafa e ɓe ɓesguji mumen yonani o felliti kadi yobde allewru sofereɓe ɗiɗo ɓiɓɓe Madina Gounass naɓe e nder duuɓi ɗiɗi tuggude e lewru avril oɗo ƴewtiru sahowri wiyete jomiraɗo bandiraɓe tedduɓe ɓeyden hen fof noon ɗum ɗo fof fof kaw Abdullaay Wolle Njaay ine irri so hawri e welede jomiraɗo ma o mahan Madina Gounass hôpital goɗɗo mo niveau 3 nden ko niveau o winode e ganduɗe niveau o wona mo jiɗe noon o wi ko niveau 3 taw matériel gono hen ko nouvelle génération so hawri wiyede joom mbiyen yo Allah yetti woni noon ko hôpital ɓurɗo mawnude e jogade gueɗe fof kala ko neɗɗo sohlata dafa o wi en
kanko haali nanɗen e yeeso kawtal golle naaɓe gardugol ceerno hamne baba seydou hammade kamɓe ñaagino ɗum o wi so allah jaɓi o dafaɗo imoto dakar ara madina guna safro kono kam campuɗon imoto ko madina guna fiya dakar so fiya yii ko kaw allah jiyatallahi wolle jeew o finata o haalata ko watta e nder gurdam makko yo allah tugi gurdam ɗam bandiraɓe tedduɓe moƴƴere allah e yurmede allah nde ina tokka caggal jumaji ɗi jamaji ɗi biɗo qurana ɗe wallude sernaɓe ɓe miskineɓe ɓe wallude sagataɓe ɓe wallide kumpital ngal to radio ji to télévision ngaji to Alh Abdullaay wolle Njaay nana tan yaajno balle mum holko renndini en hannde e nder saare men teddunde nde wiyetende saare teemanto tokki ko jangde lakkol nde ɗum tokki ko faggade needi faggade gandal faggade pinal ɗum jokkoyo e faggade métier ngam suko o caggal nde o mawniri e ɗeɗo ɓuri fof o yetto e wallude rendo makko ɓesgu makko ɗum ɗo kadi ko gollal mawngal battingal ngal kanko kaw Alh Abdullaay wolle Njaay waɗi ɗum noon bandiraɓe tedduɓe hande o kanko oɗo kaw men tedduɗo o notitima e ɗaɓɓande men ɗaɓɓande teemanto naaɓe e ballal musidɗo algasum baro mo ganduɗa ko kam e ɗaɓɓande fewde e men yettina ɗum saabu addandeɓe ɗeɗo taaɓe ban e nder l'école maɓɓe ngam webnude jangde maɓɓe ha ɓuura foccade ɓe jangga no weliri no ɓuuri kadi fewritorade saabu jangde nde welata ma suko o wellito ma suko o fewrito kono kadi ma suko o softa e ko o jangata ko o wawa fagade gandal ha jangde makko nde timmon ko priwi bandiraɓe tedduɓe enen fof en majjani wonde caɗele kewɗe ene mboodi e nder jangde l'école nde ɗum seere ɓe kaɗum jangireɓe kaɗum joni to banggue ngakkode kutor e l'école aji kewɗi sukaɓe jangata koye caaleji ɗum woni ko wiyete e ɗemngal français abri provisoire eɗen gandi ɗum woni école aji sukaɓe joɗoto ko e dow kaaƴe walla e birikaji ɗumen fof en gandi ɗum noon so tawi kanko kaw Alh Abdullaay wolle Njaay o addi fode temedere table banc ko hunde mawde e nder l'école men teemanto hande o bandiraɓe tedduɓe te kadi ha joni ko e nder men saabu weltare nde ɓeydi nde gondiɗen wondi liggi ɗeɗo taaɓe ngarɗuɗe ɗeɗo taaɓe joɗɗe timmuɗe ko goto e ɓe goto kadi e sagata e madina gunas dariɗo ene haɓano gam ɓamtare nokku o kadi jibina en ɓe ko ene wiye amatijan kasi enen kadi eɗen gandimo gollotoɗo kadi radio Dakar e few yaltani ɗum ko sehil men giɗo men gollodiɗo men kadi mo gondiɗen omo jeeya kadi e hoolaɓe men sanne ɗum noon omo yette kanko amatijan kase kanko e dendagal gollidi e makko e nder atelier ballal Allah en ɓe jokken golle ha yeeso ko lawol yo Allah ɓeydanmo barke ɓeydanamo artukaji e nder golle makko ɗe kanko amatijan kase e dendagal baɗum makko ɗum bandiraɓe tedduɓe ko heddi ko o weltanade bandiraɓe teemantonaɓe e janguinoɓe e nder école o e jangoɓe e nder école o e jangoɓe e nder duɗal français ngal eɗen mbagginaɓe yoɓe jogor ɗum jaam yoɓe nden taaɓe ɗe ɗe jogui jogol moƴƴol beele jogol majji ine juuta kala ko bonnata ɗe eɗen ñaago wonɓe ɗoɓe ɗum rende saabu heɓi ɗum ko kalis eɗen gandi ko kalis ɗum waɗa te kalis weeɓani wadde kalis bonnetake l'école aji kewɗi e nder diwan o walla e nder leydi ndi bandiraɓe tedduɓe ene cohli dañde ko wayni kono eɗen gandi ɗum weeɓani onon teemantonaɓe école teemanto ɗum keeɓi mbiyen jogorɗo ɗum jaam bandiraɓe tedduɓe onon teemantonaɓe ɗum ɗo ko arsugue moon ko onen jeeɗa yo kuuɓon yo won batte e moɗon bandiraɓe tedduɓe ɗum noon enen fof jokken tan jokken enen fof jokken tan jokken e duwanade kaw Alh Abdullaay wolle Njaay yo Allah juddu balɗe makko waɗa hen cellal Allah dokkowo o Allah luɓirowo o yo Allah ɓeydanmo cellal ɓeydanamo sembe ɓeydanamo dañal ko juuta balɗe o ɓooya yaadude e meɗen o ɓooya kadi nafde en o ɓooya nafde Madina Gounass e dental mum e nokkuji goɗɗi o ɓooya kadi nafde diine o e jabbere en ɗam nde mbiya allahumma amin Allah jarama on jarama Alh Abuu Njaay on ƴettude konngol ɓe teemanto kanko woni joni Alh Abdullaay wolle ɓe Madina Gounass machallah en keɗima discours o waɗi oui monsieur Abou Njaay yewtere ma nde nannama weltinama témoignage waɗanɗa monsieur Abdoulaye Wolle o mo waɗi manam o weltini